yewtay do hande kadi fi ko yowndire ka dina meden do de. Pour connaître l'importance et les bienfaits du Ramadan, regardez Miti 224 TV dans l'émission spéciale Ramadan. Mbara ala kamenge atantu. Miti 224 sera à votre service durant un mois d'abstinence et de sacrifice. Pour tout savoir du Ramadan, rendez-vous sur votre web TV Miti 224. De goddo gollata golle modje har Allah no yidi den gol. Miti 224 TV au cœur de la religion. Bismillahirrahmanirrahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayyuha al-ikhwata al-akarim al-a'izza qabla an adkhul fil mawdu' uwajjihu ilaykum atyabu tahiyyati wa azkaha tahiyyatu ahli al-janna fil janna ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh haray musibe julbe teddube mi yetti Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko Allah halde yettude sidem fala hebgol teddugal adna il akhirah ko kanko Allah halde yettude sidem fala hebgol sutura adna il akhirah ko kanko Allah halde yettude sidem fala hebgol buttu berne adna do il akhirah haray yetti mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala moyudo tawnude en kadi hikka kadi ndudo lewru suma e lewru teddudo lewru wadandu barke haray wawto modon en juli en ulado Allah sallallahu alaihi wasallam nuliralo sabu yurmende wonande dedo tagore nulirano do hari ha o sendirana en hakkunde lando e lamado e hakkunde gando e majjudo e hakkunde bid'a e sunna e hakkunde tauhid e shirku e hakkunde lowlo e dolludo o acci en nokkure te tawata hara jemma mum no en nyalorma mum nyalawma mawdon kadi hara hino way wono jemma mum bawto modum mi hiwru ko hiwran go islam goto kala inde mum kala yettore mum hara isi subhanahu wa ta'ala muyi yero ko andintinni mi kam joodi do hara ko wonde yewde do ko ko fi fawaid sahr ramadan al karim naforeji ko lewru suma e du wonde modum kono non duudo lewru suma e wawata yewtugol naforeji mayro de tawno e do do tan rabbidudo de tawno dum wawali hejude darsu goto wawali hejude waju goto wawali hejugo deftere wotere dum wadana ma defte defte fi mum kollo ngi jettay yero ko Allah subhanahu wa ta'ala andintinneng e doode haray wonlo wadde yewtere ndegon ko musiddo modon goto al hasan bari jibinande dalaba miti paray ko lebe corse haray e odo radio miti de 224 tv haray ko odo de television wadado e musibbe meden musibbe meden be Allah wala lon subi tay kadi kadi waawa e wadande odo radio en tor Allah subhanahu wa ta'ala won kala ande ko be jogiti yalla itambe ande den yalla nabiro odo television ka wonir tong bay ge ngandi wona la gene do jodi ko haray yalla wad barke makko burta mo bantude fimu haray wonbe wallitaade kadi ha yewdor ndeng hew taw ko makete men cerno Muhammad Deli Diallo ko be do woni wallitaade ha yewtor ndeng hew taw wonno musibe julbe teddube ndudo lewru sumaye ndu wonden do yewde fimu sed ay modum haray ye gelo sumaye o wona e meden tun sumaye farla Allah subhanahu wa ta'ala o ewni nokke kadefter makko teddunde bawo o bada uz billahi minash shaitanir rajim wa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun o ewni ka deftere makko teddunde o wi ko onon yo gondimbe fawa may modon farla may modon horugol wal ho fayrla non e be moftaji adito den bela jo onon hulay Allah subhanahu wa ta'ala ngol do kulol Allah woni ko landa e odo sumaye musibe julbe teddube sumaye on ko fason Allah rewirte non ko fason ji nay kala dewangal goddo rewata Allah ko horo dum don gindata ko ibadatul aranun dum ko ibadatul qalb rewigol Allah ka bernde hulugol mo holol gol mo tubugol haray dum do ko golle bernde ko Allah tun non kadi hulata tawa ko ya batto mo
kala ko hurula gon ko hina alla dun do ngadogay dun do marta hala sey uti non non ko ibadatul badani rewir gol mo ka bandu salliga gol julugol horugol yawgol makka yawgol jokkere en dang dun do ko golle bandu dun haray non ko goto e golle bandu dun wonden de yodde monu fi korka sey uti mon non ko ibadatul lisani rewir gol alla ka dengal jangol qur'ana wajagol du'agol moñntingol hakkunde habube yamir gol ko moji hada ko boni dun do ko alla wonda e rewirde mo kono ko ka dengal siwte mo dun ko ibadatul mali rewir gol mo ka jawdi ittugol jakka eta mudo layyagol ittugol sadaka e ko wayta tawal ni hirtugol dambi nin ka denna bola dun do fof ko adi ko alla wonda mo rewirde kono ko ka jawdi kon dun do no hande yewtere men den ko le yilare ko fi sahr ramadan al karim fi rewirgol alla e dudo bandu den bandu dun laado sallamaaki inna li kulli sayyin zakatu wa zakatu jasadi as-sawm pejini fono mari ko labminta dum ko labminta bandu dum kanyum ko horugol ko golo korka labminta dudo bandu sa hori no horir tenon haray Allah subhanahu wa ta'ala labbina bandu mandum wa akadi wal wanyande yamma jibinno ma gondu man qama ramadana imanan wa ihtisaban khufrat lahu dhunubahu ka yawmi waldat ummuhu kala darani do suma e horir no horir tenon haram holi wonde ma so wadi Allah subhanahu wa ta'ala yoba mo si o wardi no hanir do Allah yobaymo wonde ma Allah nuraado Allah maaki o yalta e junubaji makko din wano nyande yumma makko jibinnomo haray non duudo le rusumay baraji mudum nafore mun don kanyum ko non du yarata non baraji di wondire ndaru ara non dum nuraado sallallahu maaki awwaluhu arrahma balde sappo sa arane den ko e yurmede dun don haray da jeya e noti be o do aya mo Allah subhanahu wa ta'ala ewni ka deftere makko teddunde inna rahmatallah qareebun minal muhsinin ande no yurmende alla de hinde batti wonbe moddinde golle ben pelletti o horo wodo hino jeya e moddino o golle den bay pel ko wi ibba ka be yetima ka daganino ma ko fop harmani ma ibe ka fajri feri woni don ha futro o yona a nyamata a memata he hunde modi mo wi a jeya ka moddinobe ben hare o tonyima de tawno da hakkidon o do wadi daru wala korkaka Allah subhanahu wa ta'ala wi hadith al-qudsi sumuli wa ana azzi bihi horane lamin ko min yobata horu ko min andi horu do akiral dun do malaika de abunde tawno lo o do korka as-sawmu sirrun bainal abdi wa rabbi korka kan ko gundo hakkunde neddo e jomo makko subhanahu wa ta'ala no wona nyande go har min mi do hori harawno ngandda ko wadi dun woni gundo hakkunde makko horu do e Allah subhanahu wa ta'ala e je kanon en andi de do balde sappo sakke tor arane tayi a hori de harayda je ha be batti noti be o do nodda do Allah subhanahu wa ta'ala ewni inna rahmatallahi qareebun minal muhsinin yurme de Allah den no batti be mojjinobe do no wirden no ko a jaado mojjinobe si yuti mum balde sappo hikkide don den ko maghfira ko khafrane de junubaji din handi suma en ko no yaltan on baraji di woniri don kadi hida je ha be Allah subhanahu wa ta'ala ewni ko deftere makko teddunde o inni inna Allah khaffarul liman taba wa amana wa amila salihan Allah ko khafrowo khafrana en junubaji neddo holido Allah ko wete amana o holi so wadi gondini golli golle moje pelletti horowo ino je ay wonde wadde gol gol golle moje itawi a holi ke dun do a wadi rini harayda je ay bedo shika sappo sakitore hidun don kadi ko ite gum minan nar ko rendinede e yite ngen do kadi hida jeya be Allah subhanahu wa ta'ala e woni ka deftere makko teddunde o wi fa man zuqziya anin nar wa udkhila al janna faqad faza wa man khayatu dunya illa matal khurur kala mu Allah lan do rendini dande mum den e natugol yite o winda nato wo al janna haray gongi o do malama malal mangal Allah lan don tawno ngi be do de e ngandi suma e kanyum ko non do yarata non baraji di wodiri ko do wadi no jeya e sappo sakki tore den e wono yirden non e defte den lo be holdirani en non si nyaa ba nyande timbal suma e hebi nogay din jammaaji don wurnitugol di wada qiyamu layli tawi non a wawata tawede jamma o wadugol qiyamu layli wadu di do tati jemma fu jemma fiya hebu baraji baynul Allah subhanahu wa ta'ala ewni ke kadeftere makko wa hawrutugol on jamma wetere do laylatul qadr on khairum min alfisarin mulib
mo buri lebbi wulure di alde yalla rewa e modun hara layratu gadira ala e mun konti modun duubi cappande jeetati e duubi tati e lebbi nay baraji ay kado moranaado kono dun hebortani amudo hebata dun bo fi ay dun do fo Allah subhanahu wa ta'ala sibirun do ko fi tinde a tinno ko fi tinni be ko wali kagi amul layli ko salatu tahajjud wiya ko julde tinni be andi ka nafila ko salatu tarawih ko julde fowtagol don ko dun do wiya ko da ko julde tinni be jon non do musibe julbe teddube balde sappos sakitore den e baka suma e bi nogay mi sif la bana la barredu ko juldo fu hani wadde jemma fu jemma fiya hebu baraji wa wadudo rewdo Allah duubi cappande jeedati e duubi tati lebbi nay baraji jemma fu jemma itta sadaka anni yoda fi mara okkitira a hebay baraji wa itodo sadaka duubi cappande jeedati e duubi tati lebbi nay jemma fu jemma heba haysi ko rabbidi wo heba darde diri de juuruda anni da ko mojjere ko woni ko laylatul qadir wonda e dabude a hebay baraji wa juurudo rewi wadi nafilu duubi cappande jeedati e duubi tati e lebbi nay baraji jemma fu jemma hi ko buri rabbidi de wo ko buri rabbidi de ay hadisi ari wonde mo jangi qul huwallahu la bi tati harayno way waso tippini alqur'ana baraji mu awata yawa wata jangude qur'ana fo ko on do jemma fo jemma janga qul huwallahu torda alla mo jere adna ila akhira heba baraji wa tippendo qur'ana e dun do de wala tabidu hara on hadisi lon kadi harayno selli wala hollira non kadi no wodi sayyidul ayati fil qur'an ko ho hore jo ay jere kal qur'ana dun ko sur dun ko ayatul kursi dun no kan no tabiti wono waro karamo ko be buy kan no yeddondiri wonde ma qur'ana wa aya qur'ana wa ta burde aya qur'ana ko non bay non tabiti ko ma ko jinula do Allah sallam haray de ngandi dun non ko e hore gonga no tabiti musibe jobe teddo be toujours ko fi o shahr ramadan al karim wonden do e yewtude ndudo lewru sumaye do Allah subhanahu wa ta'ala o wadi dokkal molana ngale modum ko shahrul rahma ko shahrul baraka ko jul lewru yurmende ko lewru barke je barke do Allah wadi barke mum ko lewru yazidu fi rizqul mu'minin ko lewru do artike gonde be ben beyrito e modum ko non ko hondu ko holibe Allah subhanahu wa ta'ala wadirno hanirno buy horay ko no wali no laa salamake rubba saim heewi horobe hara korka mabbe kam be dalibe sewna lonka e hege heewi kadi nafobe hara kor danafi lo mabbe be dalibe sina ronkede ngorre kondu won dun no ko bay hara hakille mabbe den tabita e ko be woni e wadde ko musibe julbe teddube ta goddo wolgol sabu o wolgol adna do ko yumma makko e bem makko amma lakhira hebu gol lakhira ko hakille ma de wolanta sabu ha hebo ya mojjere Allah ne lakhira ko wadi be gollitraali hakille mun den sibi aro yawmal qiyamati be ninsay be na be jehen sibi Allah nangibe ko ndu be to law kunna nasma aw naqil ma kunna fi asabi sayr harame wonno meren nanay no ko ko wala e wajede ma men hakila men gollitira hakille men jaba ko wi'a no ko enele men jeetano ke himbe yite be ko e yola ko baybe gollitirali ko wi'a ko be gollitirali hakille mabbe den ko dun do woni ha Allah lan don addi be ka be hewti don dun no yo Allah subhanahu wa ta'ala dando en haray musibe julbe teddo be ko radio do television won den do de miti 224 tv ko radio don television do won den en torki Allah subhanahu wa ta'ala be moddi nam be en o do radio yo Allah subhanahu wa ta'ala yo be ko buri moddude njoddi musibe julbe dule lo jeha e mojjere ko ndu do lewru suma e wonde modum shahr ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa man shahida minkum ashar falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra yuridu allahu bikum alyusra wa la yuridu bikum alusra wal tukminu iddata wal tukabbiru allaha ala ma hadakum wa la allakum tasbirun musibe jibe teddude lo jeha e ndu do lewru suma e ko allah ulano burdo e teddinirde ko ndu do lewru sumaye Allah tippini de do alquranare de do qur'anare ay ko jangetene ko duite qur'an ko jangetene ko do lewru Allah tippinde alquranare de do non qur'anare ko de pewal wolande yimbe men hinde bangeni kadi pewal gal seniniri gonga e fenade ko du wali Allah subhanahu wa ta'ala euni o wi kala e modon non seedido wondo ha wuri lewru sumaye dum o seedike ndu ari himo wuri
koyo horu dun do non kala ka ndu kadi kon wiira e adna musibe julbe teddube ba ko nula do ko maaki ko sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi horre sabu yiede lewru dun tajon sabu yiede lewru dun la sabu yi golma an si a hon pitike tundu ari ko ya jabu keren na hora teddina ko du wari karmo ko be gono wi falyakun sahr ramadan lil umma islamiyya kal madrasa yo lewru suma en wa mofte julbe ben wala wa l'école si tawi l'école on udditi fo nata ka l'école sabu nafore ko won ton kon si l'école on fermi fo yalti da kadi de wotere sabu nafore ala ka der l'école baawde l'école on fermu de ko dun tor de julbe ben kala ka lewru suma en yi ay der adna tawi an ko ha be yi ana hore ma ko si andi tundu ari wo lamandu ari hara an kadi ko mawni Allah subhanahu wa ta'ala mawni nandu do lewru suma e jaba ko wi'a ko hora ay non Allah ina yurme bay ko kanko tagge ngi mo andi fi men ay kadi ko wadi don ko wi'a man kana maridan kala non tawdo himo nawni nawnare de docteur be jangube andube fi ibnu adam o be fottani wonde ma an on doy awawata hoori dude e de do nawnare ma haray Allah subhanahu wa ta'ala wi o do kadi yo nyaamu malum aw ala safarin ma haray mo hore setiyagal setiyagal gal do Allah konguri didi ari e modum setiyagal gal andan da hore ma addante loire tampere ka lawol karmo ko wi yonti nyaamu setiyagal gal andan da hore ma addanta ba kadi loire tampere sa nyaamare dum don kadi hore ki haray na ella Allah subhanahu wa ta'ala inni wonde ma be do dido haray ko be kontu nyaldi go Allah ko falana en ko newende o falana ka en sattede hay timminen kontidin mawnuden Allah subhanahu wa ta'ala do ko ko fewni en belajo e yettide mo o do ne ma Allah subhanahu wa ta'ala nemini nge modum musibe julbe teddube haray en gelo ndudo lewru suma e de taw Allah subhanahu wa ta'ala ba kanko himo moji himo yurme o akki o wadani en kadi wonde ma ton de o daginani en ko tawta hari wobbe go daginana noka kono Allah de tawno dum don kany kar hin tampini luttube ben o wi o hilala ko laylata siyamir rafasu ila nisaikun hunna libasul lakum wa antum libasul lahun alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana basiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa qulu rabu hatta yatabayyana lakum khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr summa atimmu siyama ila al layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinullahu ayatihi lin nas la lam yattaqun aydun fuq fi yahulu Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wi wonda ma himi daginani yon rendugol e sonnabe mom ben e o do jemma suma ye wonda ma be sonnabe modon ko be koltu wonande on on kadi ko koltu wonande be Allah wallandon har no andi wondema hino sonja e modon non tampa di tawi on wa ado Allah wallandon daginande on sottondirgol e sonnabe joni non Allah wi wondema o yafike tu yawtnobe kerol be yide sonnabe mum be jemma suma ye tay on to mari sa hori jemma on nyalorma foko a jogito Allah waddi to dasina nyam gongol Allah subhanahu wa ta'ala inni joni o yafike dun don wonde ba joni en sottondire sonnabe mem ben dabbiten kon ko Allah dal don farlan en don nyame yaren ha kuma feñani en fe dan garawol dan wongol garawol balaw ngol dun ka payara fajiri fajiri jini ko didi ko fajiri mo dagge e mudum nyamugol harme mudum julgol fajiri mo harme mudum jul nyamugol dagge e mudum julugol haray si tawi dun don ko en jogi to korka kay baka peral fajiri on don ha tuma jemma on ari jemma on do non layli ko bay haray hinu henti sera ko du wari sa Allah subhanahu wa ta'ala wi wal layli ja yakhsa jemma on so suddi ni wuro makko len andi jaka layli on ari hinu henti sera haray ko en timmin ka do korka haray ita ha ka ki ha jemma on ara wonde ma Allah subhanahu wa ta'ala ewni kadi ita en sottondire sonnabe mem ben kadi tayide ufini ka jolirdaaji dun do non ko kier sariyaji Allah di Allah lan do warani en o banginani be ay je makko non belajo enen e hulay Allah subhanahu wa ta'ala e ledo ayeje de holliti holli en mudum do musibe julbe teddube de tawno non radio o television on ko leer haray leer on patike o nangi e dabbay ka darude
lo wolirno den non e wawata yewtugol nafureji ko woni e sumaye on kon fu de tawno sumaye yew kanyum yewtere munde wawali hejude e deftere wotere wawali hejude darsu goto wawali hejude kad wawata kad hejude waju goto haray ko dum do wadi ko yeru ko seeda ko Allah subhanahu wa ta'ala andintini on tigin do ko woni ko mi fejjirani on do yo Allah wulandon okko e nyalaade go haray musibe jurbe teddube won yodo horo won do horude mo jeya be Allah subhanahu wa ta'ala sifi ka ay jal qur'an do go Allah dali mo yidi be mojjinobe odo horo ko won do mojjinde Allah dali mo yidi ben tubobe tu odo horo ko won do tubude tubu ila Allah Allah ya'riful khaliful kadhib tubu ka Allah ko Allah no andi wondirdo fenande Allah no yidi be labbintino tobe odo horo ko won do labbintinde labbintinanade hore mudum e jurubaji mum odo won Allah no yidi be munnibe odo won do horde ko jaado munnibe ni Allah no yidi be hulobe Allah ala do horo ko jaado hulube Allah Allah no yidi be hororbe Allah odo won do horde ko holido Allah subhanahu wa ta'ala Allah no yidi be gongube odo horo ko gongindo Allah subhanahu wa ta'ala Allah no yidi be wonbe mo jarnude odo horo ko won do jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala musibe jurbe teddube radio on television on do ko leer haray ko musiddo modon jibinande dalaba al-hasan bari dalaba miti paray kolebe korse wollo ko woni wadande ndedo yewtere odo television miti 224 tv haray wonbe nga wallitaade haa yewtere de hewtaw ko cerno mohammed teli jallo ko beedo kadi wonnga wallitaade haa yewtere de hewtaw mo torki allah subhanahu wa ta'ala allah huren ko do yalli o timmidira en diina e liman allah ita yangano mere allah wata mere de yangoen kala aniido nafgolle ma nafande won kala ka won ri allah walluma kala aniido lorugolle ma lorande yo allah walde bernde bako de ngani en ko moji torki allah wudi tangen dambugal kellangal o sokra en dambugal nawnar de yo allah wudi tangen dambugal kisangal o sokra en dambugal masibon yo allah wudi tangen dambugal giggol yidede yidanede o sokra en dambugal gay go anyede anyanede allah tawne hikkade o lo sumaye yo allah lanon tawne sumaye je durude be tawlaade be kadi fo julbe mojjube fo yo allah lanon yawtambe yafobe waddabe yafanaabe mojjube enen kadi allah yawta yafo inde mo jettay allah tawne hikkade o tawno en ko arata o tawla en kadi ko aritoita sabula wurde ha sumaye tawadu musibe julbe teddude de ay julde ko duoto toujours su ibaka sabr rajibi dari o toro o wi allah mubarik lana rajab wa saban wa balighna ramadan allah barkina min sabr rajibi sabr sumaye hewtuno amen sumaye nura allah no makay no allah ma idda alayna ramadan wa man adida ya allah tippin di ruttu sumaye amen nyaldi dubi dududi e kontotori rewnodirdi haray musibe julbe teddo do dabbi kam daro de tawno radio on ko leer haray mi dabbado ko mi daro mi huri ke on goto kala e mun inde mun kala yettor mun wi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.